Bandiraaɓe, on calminaama, on njuuraama. Hannde ko weltaare mawnde artude ɗo teddinirde on no lefol meeɗen kesol, hono arde teddinirde bandiraaɓe lefol meeɗen e ndeer chaîne men AB Connect. E AB Connect hon siftinorde bandiraaɓe arɓe ɗo hannde ene njeeɓa oo ɗoo vidéo. Darde mum ko waɗde feere mbele kaɓorɗe kese ko faari informatique ene jangee e ɗemngal meeɗen, anndee e ɗemngal meeɗen, kadi huutoro e ɗemngal meeɗen. Eeyi, ko ɗum woni darnde AB Connect. AB Connect ko ɗum erroroo. Eeyi, onon hesɓe arɓe ɗo e oɗo chaîne hannde, so tawii on ngari e oɗo chaîne, eeyi, eɗen ñaaga kadi ne mbaɗa heen feere chaîne o yaaja, holno mbaɗoro heen kadi abonné, par ce que ne waɗi très important, par ce que ɗum addanta kadi enen jogaade doole e coftal pour waɗde vidéo ji goɗɗi. Donc eɗen ñaago bandiraaɓe tan nde mbaɗata abonné, mbaɗa partagé chaîne o. Eeyi, ne moƴƴi yimɓe ɓee jaggondira, jaggondiren kadi heen golle ɗee, mbaawondiren kadi mballondiren heen. Eeyi, so ɗum ɓennii hannde AB Connect addani on ko holno mbaɗaten feere haa ngannden kaɓorɗe kuutortooɗe informatique, hol yimɓe mbaaworen hokkude ɗumen e ndeer ɗemngal meeɗen fulɓe. Eeyi, weeɓaani kono men ngeto. Eeyi, ndoon noon darnde men ko ƴeewde mbele kala ko waɗetee ene janngee e ɗemɗe janannde mbele eɗen mbaawa janngude ɗum e ɗemngal meeɗen. Eeyi, mbaasen kadi juutnaade ƴeewen naatde e ndeer ko njiɗɗen addude hannde koo. Hannde lefol men wiyetee ko kaɓorɗe informatique e ɗemngal Pulaar. Eeyi, so en ngarii haa ɗoon tan mbaawen naatde e ko wiyetee lefol toɓɓere idiinde. Toɓɓere idiinde ko clavier. Clavier eɗen mbaawi wiyetee ko binndirgol. Tuubakooɓe mbiyata ɗum clavier, enen mbiyata ɗum binndirgol. Binndirgol, binndirgol ko winndirte. Ɗum woni clavier e ɗemngal Pulaar, wiyetee ko binndirgol. Suuri wiyetee ko joofoorgal. Joofoorgal, écran, daaroggal nate e binndi. Daaroggal nate e binndi. Eeyi, siftinar banndiraaɓe ɓee kadi nde mbaɗata abonné chaîne hee hono AB Connect. Câble réseau RJ45, ɓoggol RJ45. Ɓoggol ngannduɗaa ene jokkondira ordinateur e goɗɗum. Imprimante, dokkirgal natal, dokkirgal natal. Eeyi, ciftinar banndiraaɓe ɓee kadi ne mbaɗata abonné e chaîne hee. Dossier wiyetee ko jaayba kayitaaji, jaayba kayitaaji. Jaayba kayitaaji. Lien, jokkirgal. Clé USB, coktirɗe kayitaaji, coktirɗe kayitaaji, coktirɗe kayitaaji. Internet ko internet wiyetee. Internet nde wonnoo ko innde international. Eeyi, ko innde ngannduɗaa ko innde international. Donc hay fulɓe mbiyata ɗum ko internet, jooni fuuɓe ko internet, chinois ji ko internet, japonais ji ko internet, français ji ko internet, anglais ji ko internet. Wifi way kono internet ni kañum ne ko innde international jogii. Ko wifi koye chinois, japonais, portugais, espagnol, français, bambara walla jooni fuuɓe walla halpurreeɓe fof ko wifi mbiyata ɗum. Eeyi, so ɗum ɓennii eɗen mbiya kadi banndiraaɓe ɓee njaaraama. Ko ɗum ngaddannooɗen banndiraaɓe e ndeer AB Connect. Holno mbaɗton kadi mbaɗon feere mbaɗen abonné chaîne hee. En ngarii ɗoo hannde kadi men jokku golle, ngadden nate goɗɗe, ngadden faamaamuya goɗɗo mbele banndiraaɓe ɓee ne mbaawa faamde. Ɗum ɗoon mbaasee jiɗde abonné voilà chaîne AB Connect. Ɗum noon on njaaraama, mi salminii on, mi juuriima on.